ndox maa ngi nii nag. macha allah macha allah macha allah. instant yii moom maa ngi si biir Fane. Fane am na ndox. installation pompe baa ngi nii. waaye kaay fayal ma. musidɓe ndiyam ari nana walwalta machallah hawre kadi leydi moƴƴiri e nangue e sasowe yo noon heddi tan ko neɗɗo o daro o waɗa fayida e nder ko sabba ko hono ndemaka hande kay eɗen mbawi woytade hunde foof ha heddi en ngala ko ñamɗen walla en karani walla en koltani walla sabu daɗɗuɗi ɓamtare la base du développement c'est l'agriculture daɗɗuɗi ɓamtare ko ndema en dañi ndema kisnaka hawde ɓurno wawde bonnude ndemaji ko aynaɓe hande o galle o waɗama kala san o hawri bi leydi ndi kadi ko moƴƴiri Allah waɗi ndiyam ɗam kadi ko moƴƴam kanti mi heddi tan ko sababu waɗani en ɗumɓe fof jettoon makko Allah tan wawi yobdemo en mbawa yobdemo en mbawi wiidemo ko jarama sino fulan jogino helmere ɓurde wiide a jarama kutoroɗen nden kono noon mbiyeten tan ko o jarama kadi Allah yi golle makko enenne kadi en ji golle makko omo wawno so arti ɗanngal goto min fof oro ko ɗum ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi ha million ni goto min fof ko waɗa ɗum e poos mum kono ɗon e ɗon e nder majal tawa kalis o gasi par ce que so tawi hunde ina nokke wattetake gasat ndema noon koko wuurda e so tawi en teski hakkude gurdam e guura dadɗude helmere nde ko wotere dadɗude helmere nde ko wuurde donc ko guura wurnata kalis wurnata ko kewɗa ɗum ko fof a wawa joɗani tan mbaɗa e lahal yimɓe fof ene ñama ala koma wattu vraiment le gawri mum maaru mum fata ko hay kono so tawi ɗum ɗon aɗa jogui ɗum e kala jallal fawru ma walla e guesa ma ana wuuri noon ko wurni en ko walli en feere no eɗen guurda heddi ko ɗum men sababu mbarñen machallah beltima hen no fewi no fewi no fewi gila e wonde ɗon ha ɓe gonani ɗon e kala to ndurmajinajo wawi wonde walla futanke wawi wonde hande beltima e ngal ɗo baɗan ha yudin ngal ndiyam ko kañum woni goroni gurdam ndiyam woni goroni gurdam arde e nde ɗon ladde asa ɗon woynu yalte ndiyam ha ɓaɗo yimɓe sa softat tan ndiyam walwalta machallah ɗon so tawi jomumen liggaki ndemaka ha galle o fof ha hawri e sifaji lekki bawɗi wonde fof vraiment so tawi ɓuri wawa haalde elmere ɓurore hakkillam nde walla e dannam nde emi jiiɗam noon tan donc gati enen heddi ko en feranama lawol waɗen fodde hande nde min horan ɓe ɗiɗiɗen ɗo par ce que wattaki somi remane jiɗe wiide ko kankantini darogal ɓamtare yo won e galle mama yo gure ɗe fof ñemgu ko waɗa ɗo ko wona tumnorgal dendagal kadi anduɓe wonɓe ɗo ni wuro he ha e wonɓe banggueji goɗɗi Allah ni wani en hande enen fof koddi par ce que enen fof sen pini enen kalda enen pamoyira e barke whatsapp e barke gandal sincuɓe ɗum ɗo ɓe donc wat hande konko yiwi jolɗe tagui wiyetano ko mami pasa mi yaha ndurmaji waddu e barru e ndurmaji naɓe noon ɗum jarani a joɗoto e portable ma tan kala ko jiɗɗa haalde ko dendagal ɗum ɗo ndurmaji naji woni e windere nde so tawi ene jeeya e galle mama ladi walla neldama lefol ngol ma heɗo ma nan ma faamu